Assalamu alaikum Baba Hamza, en tant que fils de Marwa deuxième, en tant que Camerounais, et non en nani nyalo mare salasa le 22 do bengadan marche benganchan ngam dalila parti MRC ardido MRC manon bietedo Maurice Kamto kanko wi bengancha nuy ngida do hala ganchon man ha Marwa ando awodi wolde yimbe nanani Baba Hamza. Yo alhamdulillah mi yetti Allah. Et Kotorotomi, Bipe Grand Nord, en tant que leur frère, en tant que mes frères Grand Nord, Abengoni Patiga Douala Yaoundé, jusqu'à Koussiri, et Mido Chorobe, Tabenasa des Ordurdo, Ngam Wadata Lamu, Mokata Lamu, Do surtout no Norwaï, Ba Alkomi, Timini Nord, Fainbo, Bengara Bembia, Betokano Kamto, Kamto do. To oyidi marsugo oya estada bafusam do o marsa o safta tinano oya wuro mabbe o marsa amma hado do o acca min tranquille alhamdulillah dieu merci on a eu la pluie min getti Allah e min dottorano pol biyaman bo jonde jam Allah jo'in mo jam monsieur le journaliste e ban ha wanchobe man kam kamto man en andi o mawdo do mari bibbe mako ha wanchugo man kam bikkoy mako fu gonana ton man nawalla be gonata mars man ha toyi ko bikkon amadu moto ayena do na sako bikkon kamtona bikkon mabbe na do France bikkon ma ko do France do Amérique donc do kam o hocha bikkon men comme be biata en wajo be ardina yeso militaire ndadda en pide donc minin kam ma min do toro militaire en mando be accha min be accha min do toro militaire camerounais be accha min be militant en kamto mando min ngadan dede comme be beta wolugo inde kamto ma sako be marsa. Je vous remercie, monsieur le journaliste. Merci.